assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuh. Ko adi fof on calminama on juurama onon yeeɓiyankoɓe télé men Télé Mbedda e ballal o bama provision mbeɗa sikki hande so jiide ɗo jonde sikki ala oɗon gandi kala ko dilli ɗum ko ɓuuri ɗum doole en jetti Allah joom baɗe bawɗe baɗo ko wela nde rokki en jooɗodade e yuɓɓuɓe yumtuɓe waaɓe ni ɓe ganduɗa ɓe hoorema saha mumen haaju mumen e hamu mumen ko mawninde nelaɗo nde wonno ko kanko woni ɓurɗo windere hande noon mon ji ko yooɗi saabu nomin cikkirno ni min tawi ɗo ko ɓuuri ɗum ko yettere Allah ne feewi kala noon ko umme nelaɗo e ko faye nelaɗo ene heewi mawnude heewani famdude kadi yooɗat ɗum noon mi woppide mon e ceernajo o waɗana on ɗo seeɗe ko faate jangde ɓurana beltoroɗon onon yeeɓiyankoɓe Télé Mbedda ɗum noon bisimilla ma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق ما ينفق فيه المال قراءة القرآن عند الناس كذا روى أئمة القياس ليس يرى بدني جود من القرآن ليس يرى على الأرض كمثله 70,000 يشفع من أهله ولا تحاسب ولا يصال أهل الرواية جميعا قالوا كيما إباي ما قد جم دبنغادما كو عبد الله آمين نتيب بأم قرشي اللهم صل على محمد ما شاء الله ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbeɗa sikki hayso haaɗi ɗo ene wayno yoni walla weeli ɗum ɗon Almoudo Bewdo hol ɗum ɗo no ndendinirɗa ɗum ha mbawɗa hebde hen ko jiɗɗa ko ha heeɓi ɗo ha nodduɗa amen hen jaranma hen hunde foof holno ɗum ɗo ardema beele ɗum ɗo ko koyɗol walla ko jangde walla ko yidde walla ko holko woni less mum saabu yimɓe ko banggue jaari e banggue mo jaruɗa o heewani e o saaha joni yonto bel no faami ɗo dariɗa ɗo ko ɗon ane yaadiɓe ma waɓe no Mansour en e ko min ji beele yimɓeɓe ne paami tigui rigui nde ɗo darde nde wona darde famɗude holɗo paduɗa e ɗum ɗo saabu ɗum wona ko weeɓi saabu yimɓeɓe paama jogaki fama muy tigui dardade ma e darde yonto ɓuuri yidde ko manda sa faami ɗo kala holno ɗum ɗo holno ndendinirɗa ɗum ha yuɓɓi rewi lawol. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alladi anzala alquran wa bayyana fihi ahkama shari'atihi ablagha albayan wa sharrafana bihifzihi wa tilawatihi wa ta'abbadana bitadabburihi wa dirasatihi وجعل ذلك من أعظم عبادته كتاب كريم مبين حبل أمين متين
وأصلي وأسلم على سيد الخلق الناصر الحق بالحق محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الشرفاء النقباء وأصحابه النجوم الظاهرة النجباء ورضي الله عن شيخنا وممدنا وقدوتنا أبي الفيوضات والبركات تاج العارفين إمام الأولياء والزاهدين أحمد بن محمد بن الصالم التجان وعن خلفائه ومقدميه وتلاميذه أجمعين تقل يتود الله يجول لي أفكار دقور القوتل فتان لنيول ونمحمد صلى الله عليه وسلم emin mbiya jam'i kisal ummarade jeeɗo jam'i kisal yo wone mon ko jam'i kisal ummarade jeeɗo jam'i kisal wone amen amin ya rabbi jeeɗo jam'i kisal yo allah rokki en jam'i kisal ha ganden ko woni nafoore jam'i kisal ɗum tagi ceeru cheikh wi khayru salami min zi salami alal imami khatmin nizami ɗum woni ko namdiɗa ko ɗo ko wonnoon muhammadin sallllahu alayhi wa sallam kala ko dilli ko mouhammadou ɓuuri wonnoon mawɗo malik wi wa innahu is arada llahu nach'atana abana min nurihi nuran nabil alami ceeri cheikh wi wolowla ruhuhu ma raha rihun wala chey'un yakunu ala dawami o wi sinno wonano fittano mouhammadou ko wodiri ko wodata sababunu ma woodi nde ɗum woodi nde e nder ko woodi ko en godirani pour haw wooda ala godirɗen ko ha ceedo ɗon omo woodi dañen omo woodi dañen e ko dañi ko on woni muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ko ɗum saabi wona eɓe jiiɗimi wona ɗum addiɓe ala soɓe noddirinoɓe ko wona mouhammadou ɓe gaɗata ndeke wadde ɓe jiiɗi koye maɓe saabu yidde mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam saabu allah wi ko qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkumullah soɗon jiiɗi mi yiiɗon jiiɗe mouhammadou on saaha mi yiiɗon ndeke wadde so tawi eɓe jinno kam wona ɗum woni nafoore ala ko yidde mouhammadou woni nafoore wasa sahara l ilahu unasan li saidin fa innahum su'adaw so allah eltini yimɓe neɗɗo malaɗo tar ton ko malaɓe alhamdulillahi nde allah rokki en jeeyede e leñol mo ganduɗa ko kañum woni gadiɗo woni cakkiriɗo woni nder nderijo woni cuuɗiɗo afa kodda gurel gotol woni rasulu sallllahu alayhi wa sallam somi faami ko ɗum woni koɓe gardi ɗo e namdal ma ngal tigui rigui mbeɗa sikki on paami almoudo bewɗo wona inde tan nde gandanɗa nde hoorema ko fepidade ko inde wonde e ƴiƴam saabu ko min nananno ko ene wayno guite amen pawima hen joni an almoudo bewɗo holko woni projet ji ma e holɗo jaareteɗa holɗo gummiɗa minen jiiɗi andude almoudo bewɗo koko heptima walla ko hen ummudeɗa comment donc télé mbedda ne yiiɗi ɗum alhamdulillah almoudo bewɗo o jeeya ko liksebe o wiyete ko amadou oumar ba o jeeya koye liksebe windinimo ba ko biteɗo mouhamadoul habibou de ko on windinimo ba caggal ɗum e jokkumi e jinnaɗo wiye ceerno hadis sy ko kanko jooɗi hande jowol ko kanko nehimi ha to jaranmi ɗo omo jogui miñi ko wattimi juuɗe miñi ko biteɗo ceerno siyel on nayimi dumga to ceerno mouhamadoul amin ly somi ari ha ɗon mi wiya ala zakat seykhul asri naibu seykhihi li bassil ulumi dini lil hibbi wal adi mi ruttomi wiya ala ya dumga ya ahlal kirami tala ala endana badru zalami lana sharafun wa gunmun wal mazaya lana fadlun wa fakhrun bila asami wa imma shi'ita faqul ruknun qawiyun sabitun gayrun hidaye mouhamadoul amin najuli cheikhli safiyul moustapha khayr anami wadde almoudo bewɗo ko inde mana inne joftigo premier radio dumga woni dumga wuuro alpha radio tabalde min gonno ɗon nden on saaha ko waji goto wiyeɗa ha caam o liggotto ko affaire radio konko wino comme darogal almouɓe on saaha nden inde fuɗno yaade hiya ha ɓoyi noon tomi sa woni daragal force caloɗa wona gueɗe te kadi cukagu salaki wona gueɗe haqqilantagal timminani wona gueɗe wadda wawa wiide hoorema darogal on saaha kadi way kono ko firti ko yimɓe yo jiiye so yimɓe yo jiiye noon so jeeyama tas mbawa yiide ko jiiɗi yiide ko duttimi e wonde almoudo bewɗo sa ruttimi e bewɗo ko jaltuɗo ɗoftare ɗum firti bewɗo mais ko jaltuɗo ɗoftare e nder yaltuɓe ɗoftare kono o yaltani ɗoftare e nder ɓe jaltani ɗoftare ko caliɗo e on caliɗo mo salaki ono salaki ɗum woni almoudo bewɗo caliɗo on caliɗo kono salaki mo on salaki est ce que machallah mbeɗa sikki on paami de on paami almoudo bewɗo o saaha joni hono jooɗiɗa koye noachot walla ko ɗanngal walla ka garɗo ɗo tan aɗa rutto walla ko ɗo tigui rigui jooɗiɗa e kadi kala so neɗɗo jiɗɗo mo yiitude jiɗɗo jokkade ma holto rewata ɗum foof inchallah aduna o ne faari ɗum kamɓe yiɗi ɗum andude almoudo bewɗo ko no wirani ari ɗo e nokshot en jogui ɗo ene jangguina ɗo ko ɗo jangguinta kadi ko ɗo woni dillani haydara so wona jangde wonon annabi wi hayrukum man ta'allama alqur'ana wa allama al alim wal muta'allim sharikani fil khayr wa sa'ir nas la khayr fihim ɗum noon ɓaade ko noon annabi wi wadde min cuɓima walla allah suɓini min e ndeɗon fedde jeeyede e jangguinoɓe alqur'an fodde mbawko amen ko ɗo e nder nokshot gonmi o saaha bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbeɗa sikki en dokkatal muɓe en jima seeɗa ƴetta hendu
no bisimilla mon عرفت المدينة مرحبا يا خير دا جود من دو جدا شرفت المدينة بيزار مرحبا يا خير يا رسول الله جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير دا جود من دو جدا شرفت المدينة مرحبا يا خير دا سيدنا محمد طلع البدر علينا من ثنيات الوداع والله جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير دا سيدنا محمد طلع البدر علينا من ثنيات الوداع والله جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير دا سيدنا محمد أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور والله جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير دا يا رسول الله أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير دا سيدنا محمد إذ جعلنا فيه مكة ومنينا لاتباع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير دا سيدنا محمد إذ جعلنا فيه مكة ومنينا لاتباع جئت شرفت المدينة والله مرحبا يا خير دا سيدنا محمد إذ جعلنا فيه مكة ومنينا لاتباع شرفت المدينة والله مرحبا يا خير سيدنا محمد إذ جعلنا فيه مكة ومنينا لاتباع الحمد لله جتنا الله كادبا juulen e rasulu daɗen ñande dadde weeɓani jomam mi yettima kala dewteɗo wodani so wonano saabi wodde maɗa ina laaɓi jilbani gulliɗo jadde annabi yo softu wulla ero yo dande yawtu kerol yo haal ko jilbani alaji seydou nourou bamo paate galowi he yimɓe keɗoɗe lemsede goɗoɗen kala nedi jereɗe ene ɓeyda moƴƴere o jamma ɓuure mum humpani moni kala koye makko jibina ɓurnaɗo windere soko allah haali oɗo ko jonɗomi nelmomi koymon giɗo am e moƴƴere hay sinna ami heferɓe jaawi heferɓe hersuɓe ñade darga pertuɓe mo jaalo winder ngol ɗo ko tindol jeyɗo ko kisira o jamma wicira maleji jilɓere sanamuji janira poyon ɓe ñifira majon ɓe korira ha yoori ɓakkere tati balɗe jeygol huɓɓani feetere taccani goddol heltinde abbere soko hunde ñiiɓi koye googo ɓaggi ko wonirani ɗum dal seerat ko semtere jarenmo sabi mum kala hunde tagira ɓurnaɗo roƴira jangta e deftere keɗoɗemi jangto ɓurnaɗo jommuni e joom dangu kala ɓuri holi gando annabi jambaro annabi holi dokko annabi kumnoyɗo moƴƴere kala gondo annabi koyma o jebbili lasliji koyma ƴiƴamme hettere nulanoɓe koyma waliyaɓe koyma almuɓe koyma moƴƴuɓe koyma rasulallahi ɓurnaɗo windere puri leɗɗe gonti bindirɗe bindi madi bindu kumnani ɓuro ɓurɗo windere
jaaroɓe donki humnoyde ɓuri ma walla baɗi ma ɓurtoɓe hoodere daraniɗo limtude ɓuri ma muhammadu hay sinno wawa ene itta mettere yew lekkel e lekkel bonjel e taadere puɗi ledde gonti bindirɗe bindi maɗi bindi kumnani ɓurɗo windere soko neɗɗo majji yo namdo ganduru ɓurnade ɗurno ene ɓeyda majjere soko neɗɗo majji amadou oumar yo namdo gandul ɓurnade ɗurno ene ɓeyda moƴƴere sile meje peccama ngamele ɗaccama koye hefereɓe koccama ñande ñalgu diine yew busayru o wi kayfa tarqa ruqiyakal anbiyaw ya sama an maɗa walata samaw lam yusawuka fi ulaka wagada haala sanan mansour jokku ɗum noon jagguɗon seeɗa mi ala bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbiɗa sikki ɓalli ɗi koko nguli nde wonno koɓe mbaɗata koɓe mbawi ɗum alhamdulillah e ɗoɓe daari ɗo kadi eɓe jooɗi ɗon saabu wona ɗo tan wonɗo min jiitaɓe e rukkuji goɗɗi ha mbawon famde beele ɗum ɗo ko volonté yagal ɓolal walla est ce que yimɓe dariɓe ɓe e diine o ene nodda moon gam mawni noon nelaɗo ɓe guitta jawɗele mabɓe ɓe mbaɗa hen walla oɗon dal oɗon bakkili tan oɗon jaara no Allah waɗi fof ko noon mais nelaɗo ne jeeri ɗum holko dañotoni ɗum ɗo no ɗum wayi weldini e no ɗum jaggirani e no pamirmi société o ɗo tolni ɗo nde wonno yimɓeɓe ko banggue jaari toujours ngol konngol mi haalat ngol ɗo noon mbeɗa ferti mbeɗa heeɗo holno ɗum ɗo gurduɗon ɗum e ɗum ɗo min gurdi ɗum kañum ɗum ɓooye amen kadi ko ɗum yidde min gurdirno e adana ko yimde hono ni yeeha ɓoya nde wonno aduna ene yaha ene change musidɗo ko musidɗo min gondi e diwan goto min gondani e wuuro woto kono min jotta ko balɗe tati min jiidirani nder hen minen ɗiɗi foof emin jiiɗi ɗum emin jaada kadi ko ɗum yidde amin tigi rigui wona hay seeɗa Allah waɗi noon emin gondi te min cuwa tawde ene gasa wonde ne ɗamina wonde tan yiide neɗɗo gandanɗa hoorema mo ene puusa min hen ha ɓuura hono ni joni ɗum ɗo ɗum woni ko puusata min hon ni min jiiɗi so min dañi ni noon weeɓani nde wonno leydi ndi enen fof ɗen gandi ko wura hen fof koko yaari banggue fof koko yaari banggue kono noon emin jiiya yimɓe ene mbiya ene weeli komin mbaɗata faami emin nana hen emin hen kadi emin ɗamini noon so tawi Allah kay ene newni komin jahata ko ene tiiɗi waɗoyde hen guila programme uji mum ha e foof mum no pamirta ko ɗum gurdam amen min jiyani fof goɗɗum caggal o ko jangguinowo caggal ko jangguinta ko min kam ala ko woni caggalam goɗɗum ɗum ɗo ɓuuri tiidde ɓuuri mawnude am e hunde foof eyyi kankone ko noon Allah ne waddi min kadi oɗo ceernajo machallah ene Allah ne waddi min ko waɗata ko iɗum weeli min so welani min de gandumi so welanimi to jooɗimi ɗo hoto Allah hokkam sagam yo Allah natinam ɗo to gonmi eɗum welum ceene yooɗimi kadi mbiɗo ñagonomo Allah ya barke Muhammadu Rasulullah wune gonɗo hen o daña ɗum kono minen de gande ɗum ɗo woni gurdam amen eyyi woni mimi tagarama ngam Muhammadu ayi min jogui on so gurdamam fof ko saabu nelaɗo minen gurdam amin fof ko saabu nelaɗo kanko noon woni mawɗam saabu mi yi mbadduɗon e o bama clip goto hay kanko Almoudo Bewdo mi yimo hen eno ɗum wayi regade ni e no jiirumi ɗum ni te ene raari ɗo saabu kewɗen yidde ko leƴƴi goɗɗi ɗi ne sa ƴeewi exemple Sénégal ɓuuri ɓattade men ɗo on jii hay téléji mabɓe ko kilibaji jolfuɓe ko ene jima sernaɓe ni wona to ndelaɗo mais ñande fof koko fawte waɗa émission ngaji kono ƴettuɗo haajumum hammum foof ne manta rasoul
ene foti jaggandede e moni fof ko wawi e ko jogui ne foti jaggande ɗum sababu kay mbiɗen ko rasulu woni mo ganduɗa hoore ma o kala ko dillata koye annore makko ummi so lampa huɓɓi ko kanko so oto dogui kala ko dilli ko rasulu woni sababu wadde on ne foti e so neɗɗo yiyama ni ne mawninambo ɓora paɗe ma ndewami walla guitta ko joguinoɗa fof totta mum kono wadde onon yeeɓoɓe Télé Mbedda wonɓe o Bama Pro goppe hakkillaji ko haalte ko onon julɓe ɓe ganduɗa hoore ma oɗon jogui jawɗele oɗon mbawi wallude ɓeeɗo nde wonno koɓe mbaɗata ko wona sinno ko siwde eɗen mbawi wiide ɓe jaaha ɓe payto sabareji ɗe goni to walla ɓe payto to nokkuji goɗɗo ɗo gandi ɗo kalanmi ɗo kono kamɓe ɓe cuuɓi ko mantude ɓurɗo e nder windere nde eɗen mbawi wiide ko kanko ɓuuri foof saabu kanko saabi foof ɗum noon jagganeɓe eko mbawɗon foof so nawde ɓe studio ji ɓe mbaɗa production ɓe jaltina leppi so rokkudeɓe moyen ji ɗi ganduɗa ɗi hoore ma mbawa ɓeydade e darade habtude sababu kandi hen en jii sabara ne waɗe ɗo neɗɗo itta kalis waɗa hen te eɗen gandi sabara ala foof ɗo winda e deftere wadde noon gonɗo sababu godal men o mawnino on boni foti mawnede onon yiiɓe en koɓe Télé Mbedda goppon hen hakkillaji ceerno Mansour holko ɓeyta ko haali ko ewa ko tengtinde tan ko haali ko ewa nde tawno so tawi neɗɗo sa yiiɗi hunde tan a duumi hen kadi ne haasi kadi Allah rokkuma hen hunde eyyi minen komin mbaɗata ko adi foof ko ƴiƴam eyyi saabu so tawi aɗa waɗa hunde a yiiɗa hunde nde hay goto wawa yiide men ha rokkuma hen haqqe ma eyyi ko adi foof ko yidde kadi e gurdam saabu kadi ala jarɗo mantude sowona annabi sallallahu alaihi wasallam mo gandanɗa sownano saabu mum a ñamata a yarata a wodata on kala ko mbawɗa wadde e aduna ma hayso tawi a wawa hay hunde aɗa foti wawde wadde feere ha mbaɗama dello jukkal ko jolfuɓe mbiyata ko hayso ko jimol gotol jimana ɗum annabi sallallahu alaihi wasallam sa nani jolfuɓe mbiya aɗa wawi ɗum haalde wolof sa yiiɗi e pour ha pama tan sabat lumu neexa tawa yonente bi sallallahu alaihi wasallam melnani wayma ninna ɗum goto e yimiyankoɓe Sénégal yimi ɗum no wiye ndongolo dane ma ko weeli ko foof ko mbawɗa yimde lolluɗa ko foof tawda tan a yimani annabi sallallahu alaihi wasallam no wayno jimol ma ngol niili ne manki ɗum tagui jimbon o wi welimi ko annabi Moustapha ñalawma lahara omo tefa ñalawma mo yimɓe kuli hoto faya enen foof ma en gandu yidde o ina nafa saabu naddeɓe aljanna koko defa ɓen jaaroɓe annabi Moustapha tawde ko noon softaterɗam wela ɓernde am kala nde haala Moustapha waɗi ɗum ko himmeji duniyaru fof mi ɗacciti himmeji duniyaru mi ɗacciti ngam mantude annabi sallallahu alaihi wasallam kerse kam e kuuli huuli ɓernde am wodande nde bantanmi Moustapha mi felliti meɗani heblani wullande Allah bi Moustapha so tawi ko ngawlago nodda mi notoyo haade kay ko mantoyde Moustapha so tawi noon wona Moustapha mi yaforima Allah e nela ɗum kono so tawi ko Moustapha kala ɗo ngawlago nodda mi notoyo mi amata ɗum noon Mansour fawɗon jungo ma mi ara Almoudo Bewɗo mi artate ma seeɗa annani ko musidɓe ɓe kaali ko ɗum ɗo mbeɗa sikki wona mahamnele Mamoudou ko enen fof keeɗi enen en jiiri guite men kadi e ko gonɗa koye dow mum ne tiiɗi ne yooɗi mi settoto ko kalɗa ko pellital ngal o jogui e yidde ko waɗata ko e wonde hen volonté oɗo émission fonno tournede ko caggal julde kono kanko e pellital makko e gendiyankagal makko yiddemo rasul nde wonno ko haalata ko woni ko ƴiƴam makko o wi kam ɗo mbeɗa rew foof ma oɗo émission waɗe avant julde taski yalla hokki en hawrude en ha caggal mum saabu programme uji mbo tindiɗi ne mawni ko poɗɗo omo jogui gueɗe kewɗe kadi oɗon gandi temps o hewani enen foof wonko mbaddaten ɗo jooɗiɗo ɗo foof hande hakkille ma woni ko julde saabu koko heedi so wona an ma wone dogande ɓesgu ma e ko way noon e goɗɗum kono wi kam ɗena rewe foof ñalawma hande o mamin mbaɗa ɗum ko yiddema koye nelaɗo wona yidde mbo yaltude e caméra ala saabu o rewi hen o totta o ɓooyi hufde micro wadde ko yidde mbo nelaɗo jaranimo ɗeɗo gueɗe ɗe kalata ɗe ko settade ko kalɗa ko tan ko woni koye dow mum ene tiiɗi ɗum noon onon fof ñagante ɗon yo Allah wallu on mission moon wona mission tokose wona mission kadi poɗɗo waɗede négligé heddi noon ko oɗon paama aduna ɗo tolni ɗo ma yimɓe paam saabu ɓe ɗeeɓi famde oɗon gandi won ɗo miɗen onon fof oɗon gandi saabu on jii sinuwaji ne juula ɗo te ko façon juulu ko ganduɗa hoorema enen fof jii neɗɗo yiyata yimɓe jultan ala wona julde wadde ɓe duttima e Allah tawniɓe e ko ɗum hunde tokosere rewi ɗo ruttiniɓe haaɓe jetti to Allah ɓe gandi kadi aduna o wona hunde nde gandanɗa nder ma wona boîte de nuit welma tan udda ne jogui joomum kadi ko mabɓo tan wadde eɗen gandi ko toon tan woni gonga ɗum noon Almoudo Bewɗo machallah
eɗen jokka en gasdani Almoudo Bewdo mbeɗa sikki won projet ji gonɗi yeeso ma beele aɗa fiɓi wadde leppi wa mbiyen ɗum album ngaji aɗa miiji windude defte ko fate mantude nelaɗo gam aduna o saabu ko mbatta ko ni tiiɗi alhamdulillahi rabbil alamin ko ardi foof naaten hol gonɗo nelaɗo hol gonɗo nelaɗo sabu cerchikh wi arajulun qif li tasma ma aqulu li sirati sayyidu rusuli l isami mouhammadou nil moussafa min kiramin min kirami o wiyete ko mouhammad bun abdoullah bun abdoulmoutalib bun hachim bun abdoumanaf bun qusay bun kilab bun murra bun kaabu bun luway bun ghalib bun fihru bun malik bun nadr bun kinana bun khuzayma bun mudrika bun ilyas bun mudar bun nizar bun maad bun adnan modou malik wi sa ɓenni adnan fa takzibu kad ja min al alami fenani ma yalte Télé Mbedda yumma ko holno wiyete yumma ko wiyete ko aminata bintu wahab bun abdoumanaf bun zuhra bun kilab bun murra bun kaabu bun luway bun ghalib bun fihr bun malik bun nadr bun kinana bun khuzayma bun mudrika bun ilyas bun mudar bun nizar bun maad bun adnan alaji maliki sa ɓenni ɗon fa takzibu kad ja min al alam fenanema yalte Télé Mbedda holko wone andude sens hol annabi sallllahu alayhi wa sallam cerchikh wi wa man yahfas jududa abil batuli waqahullahu min charri dirami o wi sa reeni asko nelaɗo allah dandima e jeygol ñande yowmal qiyamata jeygol wi e jomiraɗo subahanahu wa taala dandam e bona kaari o wi in holko woni neɗɗo wowi kay ko neɗɗo wiya allah dandam e bona jeygol kono jeygol wiya dandam e bona kaari wi saabu asko annabi nane hoore makko kanko mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam kanko annabi noon yumma ko en kaali holno wiyete yumma ko wiyete ko aminata bintu wahab yumma ko no foti duuɓi wuuri cerchikh wi wa achat ummi hayril alamina bila naksin wala zeydin bilami sen ustani en ɓeydani yumma ko wuuri ko duuɓi capantati sa ustani a ɓeydani yumma ko wuuri ko duuɓi capantati joni noon kanko yumma ko kanko annabi sallllahu alayhi wa sallam yumma ko no foti duuɓi naatiri hoɗande manam no foti duuɓi waɗiri mariage ko 16 ans sabu yummum annabi sallllahu alayhi wa sallam o sanki ko hakkude makka e madina nde o sankorone annabi ne yaare 6 ans kanko mi yaare gandarma 30 ans wonde ummi makka omo yaha mo salmiya kureji makko men asata faami o yehi ummi makka o yaha mo salmina kureji makko madina omo yaare 28 ans joni o yehi o won toon 2 ans sa jagui 2 ans plus 28 ans wona ko 30 ans ɓe garti ha nokku no wiye abwa ko ɗo no sanki annabi nde mi yaharne annabi ne yaare 4 ans 2 ans ɗi pawiyan woni annabi ɗi yummum sankorone yaare 6 ans joni noon woni nokku wiye abwa ɗum tagui cerchikh wi wa zaral moustapha umman bi abwa bi alfi muqanna in zatil hisami o yeehi juuriyade abwa o yeehi juuriyade yummakko omo wonde ujunere gorko taw ko kellifaɗo ni woni gurnam yummuma annabi sallllahu alayhi wa sallam yummuma annabi e bamakko no foti duuɓi ɓe guurti ɓe guuri ko duuɓi jeeɗiɗi no foti yummakko wurti caggal bamakko wurti caggal bamakko duuɓi jeeɗiɗi e nder duuɓi capantati itta hen duuɓi sappo ene hedoro duuɓi sappo e jeegom wadde duuɓi sappo e jeegom ɗi ko ɗin woni ɗi yummuma annabi natiri hoɗande ko ni woni kadi walam yujad aminata walidun siwa waqil anami alal asami yumma ko ala ɓiɗɗo so wona kanko woni afa kodda gurel gotel fittano leñol rasulullah sallllahu alayhi wa sallam bamakol no wiyete bamako wiyete ko abdoullahi bun abdoulmoutalib bamako no foti duuɓi wuuri cerchiki wi wo umru abihi abdoullahi kahun wa qila kahun ala qawlil mudami bamako wuuri ko duuɓi nogas joyyi wiyama ala ko qila kahun wiyama ala ko duuɓi nogas jeetati kono ko ala qawlil mudami bamako wuuri ko duuɓi nogas e joyyi bamako wuurani duuɓi nogas e jeetati ɗum ko ala qawlil mudami konngol ne yeeba ngol ala ngol valorisé ka no feewi ngol nanguira kono fotiri ngol way kono championnat sin ngol ɓayani firti wonɓe jaadani hen joni noon bammakko no foti duuɓi natiri hoɗande ɓaɗo yummakko duuɓi sappo e jeegom alaji maliki wi wa haza izaka abdoullahi sayyiduna hadwan on saaha alaji malik wi bamum annabi yaare ko 18 ans saabu sa aɗa ƴetti ha tongo ceerno gali jafara seydi kane jaafɗa anani ha tongo rokkanma ko jeetati deelo ono rokkuma 4 wadde 4 plus gandarma 8 wonata ko 12 wawo ono rokkuma 6 plus 12 wonata ko 18 wadde bamum annabi sallllahu alayhi wa sallam o wuuri ko duuɓi o natiri hoɗande ko duuɓi sappo e jeetati kadi o wuuri ko duuɓi nogas e joyyi e nder duuɓi nogas e joyyi noon sa itten duuɓi sappo e jeetati heddoro ko duuɓi jeeɗiɗi wadde ko duuɓi jeeɗiɗi ɗino wurde yummum annabi sallllahu alayhi wa sallam joni noon meta omo jogui ɓiɗɗo walla ala ɓiɗɗo ala kankone o ala kazali abihi la wala dun siwahu bamakko ala ɓiɗɗo so wona kanko on woni mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam joni noon pourquoi cerchikh no wiya mouhammadou nil moussafa min kiramin taw ko min kirami pourquoi o woni annabi cuɓaɗo e nder suɓaɓe e nder cuɓaɓe o kiramin holko yahata
cherchiki wi anide Allah tagi aduna o pop o jaggi neɗɗo wi wala gada karramna bani adama o suuɓi neɗɗo ay ɓurni neɗɗo kala ko wana neɗɗo ay annabi ne jaayi ɓeni yimɓe ay nder ɓeɗon yimɓe aduna ɓe pop annabi suuɓi hen julɓe ɓe ay annabi ene jaayi julɓe ɓe ay nder julɓe ɓe o suuɓi hen 124 000 o waɗi ɗumen annabaɓe ɓeɗon annabi sallllahu alayhi wa sallam o jeeya e nder maɓe te o woni khatimin nabiin e nder ɓeɗon temedere ujunere e nogasonayo gandarma annabi Allah subti hen 113 ko wiite e nelaɗo o suuɓimo ɗon o wi imamul mursalin an woni almami nelaɓe ƴeew Allah subtimomo guila to Allah ari ha ɗo kadi e nder ɓeɗon 113 Allah subtimo hen e nder ulul asmi en woni joyoɓe holɓen annabi ibrahim annabi moussa annabi isa annabi nuhu e muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ɗum woni bouchari ari ha ɗon tawi o suɓama kadi e nder ulul asmi en o suɓama kanko o wi fagan nabiyina fi halqin wo fi hulgun te walam yudanu fi ilmin wala karami ɓe mbi pourquoi o wi wo kulluhum min rasulillah multamisun te garfan min al bari aw rasfan min addiyami wonnoon kanko annabi sallllahu alayhi wa sallam kanko daɗi ɓe banggue needi kanko daɗi ɓe jondam kanko daɗi ɓe denɗagal gueɗe kono ay gueɗel ɓurguel wadde fayide guel annabi farnori ha Allah yo felsiti annabi holguel gueɗel gueɗel labde mo ɓernde Allah wi annabi sallllahu alayhi wa sallam fa bima rahmatin min allahi linta lahum wallahi wolow kunta fazzan galisa al qalbi wallahi lan faddu min hawlik ay sinno ka bonɗo ɓernde ka haaside ka ɗawowo jondamma gandal ma hay goto ɓallata kom aɗa moƴƴi tan wolow kunta fazzan galisa al qalbi wallahi lan faddu min hawlik sinno ka bonɗo ɓernde hay goto takora ko sarma jondamma an daɗi aduna o foof kono wona jondam yimi gondirte ma an daɗi aduna o foof gandal kono wona ɗum gondirtema gondirtema ko labde ɓernde tagi annabi wi innama bu istu li utammima makarima al akhlaqi min tagirami nelirami ko yomi timmi jikkuji moƴƴiɗi holɗum yafotojom holɗum roku kaɗɗom holɗum taƴ e jokkiɗoma muhammadin sallllahu alayhi wa sallam joni noon kanko mouhammad en kaali yummakko no foti duuɓi wuuri kanko annabi no foti wuuri cherchikh wi aqama bi makkata miqdara najjin kono ko ala da'wal abid ila salami te wo minhum man aɗa bi qawli ɗaha wo minhum man aba qawla al imami annabi sallllahu alayhi wa sallam miqdara najjin woni duuɓi capanɗe 5 e 3 o wuuri makka duuɓi capanɗe 5 e 3 o wuuri makka ɗum o wuuri makka joni noon ko heddi ɓaɗo mbiɗa ko duuɓi capanɗe 6 e 3 o wuuri sa itti hen duuɓi capanɗe 6 e 3 heddoto ko duuɓi sappo cherchikh wi aha kadi ihtara al madinata hayru darin wa asrun kana fiha bil muqami duuɓi sappo o suuɓi makki madina o waɗi gurna makko fof kanko mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam kanko mouhammad mete omo jogui sukaɓe walla ko résumé dabɓo mbaɗen fon noon fa inna fadla rasulillah laysa lahu haddun fa yuribu anhu naadi ɗum bi fami ay kaldowo huno ko wawa haalde ko annabi ko wonnoon ko waɗe makko ko wona joom huno ko waɗe makko joni noon hunde ko lowrako huno ko yupporta ko huno ko haadi annabi huno ko haalde annabi ko huno ko waɗani annabi so huno ko waɗino e annabi huno ko haala annabi wonnoon haɗi huno ko haalde annabi huno ko haalani annabi huno ko lowani annabi wadde huno ko yuppora annabi ɗum tagi joom burdi o yimi ha ɓooyi o ande hoore makko o wi fa mablagul ilmi fihi annahu basharum kaddi gandalam e nelaɗo ko neɗɗo gas min kam somi yiiɗa fende ko moƴƴu yo ko korsuɗo yo ko dimo yo kaddi gandalam e makko tan ko neɗɗo fa mablagul ilmi fi annahu basharun o ronki andude holko jogorde rewnuden te radio o timmani annabi o sallllahu alayhi wa sallam feeñinimo wi wattu hen kay wa annahu hayru halqillahi kullihim wattu hen kanko ɓuuri aduna o foof joni noon Serigne Touba kañum ari ha ɗo woni opposant seeɗa Serigne Touba wi fa mablagul ilmi fi annahu basarun d' accord kono noon wa annahu hayru halqillahi kullihim dedet o wi holɗum o wi ala wa annahu dunahu aqlun wa afkar wa annahu dunahu aqlun wa afkar force ɓaade annabi ɓuuri aduna o pour jaɓen o wi ko ma haqqillaji doga hen wona kalanda hunta jaɓa ala wittoy o haaliran pour salade o haalir ko pour ya witto kono noon eɗen gandi afdalu ma fil ami mawlidi nabi ko ɓuuri moƴƴude aduna o e pop ko jibinede mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam kala ko jiiɗa e aduna o dañira ko annabi wadde ko dañma e ko dañƴa o fondatake ma aɗonni wiyede wo o ɓiɗɗo nande baaba ɓuuri kay nannade baaba o arti ɓiiw ɓiɗɗo artude baamu ɓuuri deeƴe haqqille wiyede baaba arti ɓiiw wadde aduna o kala ko moƴƴi hen wiyede nande annabi saabu ganarma annabi kala ko nandina ko hunde nde nande makko wona kanko nande hunde nde saabu ko hunde nde kanko adi hunde nde wadde mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam wa qad rusigal banatu ma albanina bi hasna in nisa bintil kirami annabi omo arsiguina ɓiɓɓe rewɓe omo arsiguina ɓiɓɓe worɓe omo jogui zeynab omo jogui umu kalsum omo jogui ruqiya omo jogui fatima omo jogui abdoullahi omo jogui alqasim omo jogui ibrahima kono noon kullun min khadija gayra wahid fa min mariata alhasan almarami kamɓe pop jibiniɓe ko yumma khadija te yumma khadija en jogui teddugal
يوم خديجة ترسيخي خديجة قد حاور فخرا بسبق لإيمان النبي قبل الأنام كلا جبدو الله أدونه خديجة نجيها سانتاس welma mettuma khadija jogi santas wonon khadija jabi annabi kin yare 25 ans sabu ko nden annabi resimu waddi son fami ko rewbe ngadi jabde rasul gasi rewbe ngadi jabde kadi rewbe ene jogi rewbe ene jogi gere kew sa yi rewbe présentim wana kesam heso maagu e gandude diine wonnon makkatal mukarram mo jiita yimen dago adi hoddo don ko debbo bitere hajar ene ganni makka buri gurde fof hakkunde safa e marwa sa wadani hajjuma timmani ko debbo adi docteur on hajar eɗen gandi annabi afiri ko ɓiɗɗo debbo ko teddungal eɗen gandi annabi ɓuuri ɓesdude ko ɓiɓɓe rewɓe ko teddungal eɗen gandi annabi ala ɓiyum keddiɗo caggal mum so wona debbo woni fatumata bintu eɗen gandi ko teddugal debbo a jaaɓi allah tan mboɗo warma ko debbo yalti on volontaire debbo adi yaltude volontaire mi jaaɓi allah waram sumayma yummum ammar bun yasir ko on adi jabde allah warda sababuni diine kala baraɗo diine debbo adi ma waride diine wadde en gandi debbo en jogui teddungal eyyi joni noon kanko khadija omo jogui teddungal pourquoi teddungal khadija ne heewi noon en kaali adade mo naddi diine ko teddungal en kaali nde annabi resatamo nde taw resama dewli ɗiɗi kanko annabi fuɗɗirimo ko diwo aɗan ko teddungal annabi ne yaare annabi kadi heccimo sabu ala kanko hecci annabi sabu kanko annabi ne yaare 25 ans kanko mo yaare 40 ans omo hecci annabi 15 ans wadde andi eɓe goɗɗodiri so wiyama debbo ganna harma heccani heccata joom galle mum ala ko joom galle ma allah lowane makko ko loowe annabi ko annene an allah kadi lowane ma ko loowe khadija ko kono so andino allah ne loowe gorko ma ko loowe annabi ko an andi aɗa andi kadi annabi allah ne loowe ɓerde ma ko loowe khadija ko ala dewgal mum wona kono corom curtumami wonat ɗon saabu allah waɗananimo ko waɗani khadija ko khadija kanko jibini ɓiɓɓe annabi sallllahu alayhi wa sallam kamɓe fof so wona goto hol jibinɗo on jibino on wiyete ko ibrahima hol jibinɗo on jibino ko mariyatul qiɗɗi tara mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam on holto jeewa jeeya koye tubakoɓe alma woni koreji firawna en koye tara annabi sallllahu alayhi wa sallam joni noon annabi babiraɓe makko no poti en kaali ko résumé tabbo e mbatten annabi bamakko babiraɓe makko no poti ceertiki wamamu nabi sidqul maqali fa hum yaun ala qawlil muqami ceertiki wi babiraɓe annabi sallllahu alayhi wa sallam koɓe sappo zoubayru abbas moukawim ɓusam gandarma abou diali abou talib gandarma ko wiyete alkasi no wiyeteno moukawim dirar ɓeɗon woni babiraɓe mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam sudde makko no poti sudde makko sappo e goho ɓiɓe makko no poti ɓiɓe makko ko jeeɗiɗo goggira makko no poti goggira makko ko jeegom no foti duuɓi o wuuri ko duuɓi capanɗe jeegom e tati joni noon kam mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam sen kaalimo ko allah adi haaldemo sen deƴƴimo ko allah haalimo allah manti guira makko allah wi ma zaga al bachar wa ma taga allah waɗimo pièce par pièce allah manti jungo makko wi wala tahutuhu bi yaminika isan lartaba al mubtilun allah manti hayɗoygol makko wi ya ayyuha al muzammil qum illeyla illa qalilan allah manti darab mo suddoro allah wi ya ayyuha al mudassir qum fanzir allah manti beccal makko wi alam nasrah allah manti keji makko allah wi wara an gaɗa zaharaka allah mantimo ha ɓooyi allah wi wa innaka la ala hulqin azimin ha ɓooyi allah noon yiɗi ɓaynudemo eɗen gandi whatsapp wawa ɓaynude ma mende vocal uji ma darti walla connexion bona nanda sata faami kono won noon allah ko allah yiɗi ɓaynude télé ene kuppa kurani ya radio ne ñiifa ene udde taw yoɓani limpo kono noon annabi sallllahu alayhi wa sallam mo yoɓata limpo mo yoɓetake limpo woni allah subahanahu wa taala ɓaynimo holko allah wi wa rafana laka zicra an kalto kalami kaleɗa ƴeew noddinowo mouhamadou rasulullah gurnowo mouhamadou rasulullah tawiyotoɗo mouhamadou rasulullah sorɓikinaɗo sunna mouhamadou rasulullah simoɗo caggal fati sunna mouhamadou rasulullah tawiyo sunna mouhamadou rasulullah juuli darɗiɗi fofto sunna mouhamadou rasulullah ya umra sunna mouhamadou rasulullah jibin mbaɗa inde sunna mouhamadou rasulullah wurno saɗa juula sunna mouhamadou rasulullah en gandi wadde ko allah wawi ɓaynude joni noon ko allah wima wa rafana laka zicraka ha paari o ñagani en aɗa ɗum ɗo ko kanko heeɓi joni noon holko leñol makko heeɓi leñol makko heeɓi allah wima wala sofa yutika rabbuka fa tarda mom rokke ha beltoɗa o wi mi wawa weltade goto e leñol o men naata jeygol o wi wallahi goto e leñol ma naata e jeygol o wi wo in zana wo in saraga hay soɓe gujji hay soɓe peeni o hay soɓe gujji hay soɓe peeni saabu aljanna ene harmi emo wona jeaka e leñol annabi so wona leñol annabi hedda siisu ɓi baba adama o meeɗi namdade baba adama ana annabi garowo sa akhru zaman hol ɓurɗo baba adama jalimo o wiya a way kono mbiɗa ko domburu e ngeloba holko ɓuuri darde aɗa andi komo anda walla kagaɗo tan saɗa nana ngeloɓa nana domburu aɗa wawi watte holko ɓuuri kono saɗa yi kay a watta o wi annabi ɓuurima to pucci dogata
annabi ne ɓuuri gueɗe ene ɓuurimi gueɗe jeegom ɗe gandumi o wi bisimilla o wi annabi ɓuurimi kalde Allah wiya la ilaha illallah muhammadou rasulullah o wi ɗum ɓuurimi o wi gueɗel limmel ngel annabi sallllahu alayhi wa sallam o ɓurdima ko Allah suɓani momo debbo ɓurɗo e zamanu mum woni yumma khadija resnimo Allah ɓurnimo ko noddi lewru notimomo Allah ɓurnimo aljanna ne harme am min e dendagal annabaɓe aljanna ne harme amen ha kanko leñol mabɓe keddo o wi an baba wadde an annabi ɓuurmade o wi hay leñol annabi ɓuurimi o wi leñol annabi de enen ɓuuri baba adam o wi i baba holno leñol annabi ɓurdanma teɓe gona annabaɓe an ka annabi o wi min mi woofa Allah jaltinami aljanna wona o wi leñol annabi woofat Allah naata aljanna o wi min mi woofa Allah comcam ɓorta o wi kamɓe ɓe goofa Allah ɓe ɓorno comci ɓurɗo yodde o wi min mi woofa Allah mbiyama yomi yaha ha makka mi tuuboya leñol annabi so woofi Allah to woofi Allah ɗo ko ɗon tubanta Allah wadde andi ko enen ɓuuri ɓe ɗum tagi annabi sallllahu alayhi wa sallam o wi uluma ummati ka ambiya bani israil o wi anduɓe leñol makko jiitaɗo almuɓe leñol makko way kono kañum e annabi moussa pondere hen ñande yowmal qiyamata holko waɗata noon ñande yowmal qiyamata so tawi yimɓe gaari mbi annabi baba adama wallu min ñalawma wuuli satti yimɓe batti warñe lofade warñeni mumen rewɓe a forti tinani ɓiɓɓe muynoɓe goppama joni wallu min o wi min woƴimi ko pomuyel nguel ƴakkunomi aljanna nguel Allah ne rewɓe guura ha joni hami andata paami yimɓe gara annabi moussa wallu min annabi moussa wiya min woƴimi komi meeɗi warde neɗɗo saabu Allah wi wa man qatala muminan muta'ammidan fa jazauhu jahannam kala barɗo neɗɗo goto jewgol fayi min ha probléme am yalta isa wallu min isa wi min woƴimi komi wiyanoma komi Allah nenam wiyanoma komi Allah fara probléme am régla annabi nuhu wallu min annabi nuhu wi mi meeɗi jalde rawandu annabi ibrahima wallu min annabi ibrahima mi meeɗi fende yimɓe gara e mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam o wi ana laha ana laha ana laha ana laha ko min jeeyi ɗum min jeeyi ɗum on gara nanno guel sook so ɓiɗo woyi yo rokke yummum wadde hol dokkaɗo rokka mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam joni noon naroɓe aljanna ɓe waɗe rangé temedere e nogas rangé sappeji temedere e nogas sappeji temedere nogas ɗi itta hen capanɗe jeetati sappuwol ko leñol annabi sallllahu alayhi wa sallam naata ko aljanna sappeji ɗiɗi keddi ɗi ƴew guila baba adama ha rokki isa temedere ujunere e nogas tato mbasa wiide nayyi ɓaada itte annabi o limor nde ustor mbiya temedere ujunere e nogas tato annabi ndew denda sappeji ɗiɗi annabi goto nawa sappeji jeetati ene o ɓuuri walla o ɓuurani o ɓuuri ɗum woni fagan nabiyina fi halqin wo fi hulqin te walam yudanu fi ilmin wala karamin saabu ceeri chikh wi annabi sallllahu alih w sallam holko waɗi noon ko Allah nehimo fewnimo moftimo e nder ko moftimo saabu kala annabi gonɗo e less asmane he walla mo Allah nelno ala fo mo annabi Allah neli ha rewi Allah ha Allah wi o fofta so wona kanko tan rewi Allah wima he fofta guilama hen holtoon ya ayyuhal muzammil qumil leyli illa qalilan wara hoorema hoorema sesa komi jaafiɗoma ko mbaɗɗa komi jaafiɗoma ka waɗani komi jaafiɗoma ha yawmal qiyamati yumma aicha tawi omo juulo wimo an annabi an wara hoorema an Allah wi yaafimama ko adi ko sakkiri wi Allah yaafima kam pourquoi mi darta mbo remercie am pourquoi mi darta ko wiyoya jaram joni enen ɓe Allah yaafaki ɓe eɗen pooti dara darɗe ɗiɗi darde goho eɗen ndewa Allah goho kadi yo yaafo en kono noon annabi darta ko darde wotere pourquoi darde Allah jarama a rokki kam ɗum an noon aɗa foti darade darde ɗiɗi saabu joom ɓurdo wi zalamtu sunnata man haya zalam ila an ishtakat kadamauhu durra min warami kadi o adori ko wala tazawwatu qabla al mawti nafilatan te walam usalli siwa fardi walam asumi o wi kanko tooñi hoore makko pourquoi o tooñi on neɗɗo mo ganduɗa darornoɗo jamma ene juula ha koyɗe mum ɓuuta woni mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam o ronka dañde ko ñaami o jagga kaaƴe o wambira kaaƴe ɗe yeeso pour reedu ndu ko ŋuural ko ha wawa rokkude Allah farillaji mum te gallu silla so fi ha ko ron ɗanoto wadde a faami annabi sallllahu alayhi wa sallam omo wasanno ñamde pour a daña rewde Allah kono neɗɗo yo i son wattaki mboɗo e julde aɗa ga an ka ñemitinani annabi saabu annabi wi Allah winen lo kana no wiyatno lagada kana lakum fi rasulillah iswatun hasana annabi ko annabi ko ƴetteteɗo exemple ko darogal mon ko ganda ko timtonorgal mon ƴeewono wayni mbayon noon annabi noon ene haɗanno ɗum ñamde guila haɗani ɗum rewde Allah kono an noon a wawa rewde Allah so wona ñaama wadde andi mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam omo jooɗo balɗe capantati taw barme fawaki e galle makko basal o jooɗo balɗe capantati o ƴakkata ko tamoroje o jooɗo balɗe capantati o yarata ko kosam holko waɗi noon bilali o yahat en joguiri liggoro ko maccuɗo on saaha en joguiri liggoro so tawi yeehi liggima ha kadi kaake ɗe to bool rewɓe artata bool sukaɓe arta bool worɓe arta o rendino o waɗa boolel baɗoyel koñguel aɗen bool koñje aɗa ɓalline
mi kam mboɗo ɓalline joni noon bilali o suuma e wutta makko pour hade yimɓe ɓe jiide omona wona annabi ñiñira annabi wona mbiɗa ko Allah ko bawɗo yo Allah walle bilali ne andi wonko mbawa ko Allah ko yaari ko wona ñamminde neɗɗo saabu Allah wi ko inna Allah huwa razaq Allah woni arziguinowo joni noon wama min dabati fil illa ala allahi rizquha joni noon bilali kanko on faami ɗum tawhide Allah ne waɗe makko o somruɓe yaw rokka annabi sallllahu alayhi wa sallam o noddaɓe kam fof ɓe ñaama omo wuuriɗama gurdam o haɓirama ñiire makko heldama sababude l'islam o haɓama korlal makko ɗayif nde wi ɗayif omo nodda yimɓe ɓe yo gara e diine o yetti ɗayif ɓe gurta makko dawaɗi gurta makko sukaɓe gurta makko ha gaɓe pourquoi ɓe mbi ko wonkoye waylude diine o on saaha noon korlal makko yaltini ƴiƴam omo horsa ƴiƴam nam jibril are makko hocci kaaji ɗiɗi wi ndeɗo hayre ne heeƴe makka ndeɗo hayre ne heeƴe ɗayif heddi ko yamirore ma sa soɓe sa wi kam bisimilla mi jagga hayre ndeɗo mi hippa e makka makka wotta ha yowmal qiyamati sa jaggi ndeɗo hayre mi hippa e ɗayif wonta wurde ha yowmal qiyamati o wiyani jibril wori heddiɗo Allah wino kam wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin Allah nellirani sona komi yurmen i joni somi helki yimɓe noon wadde min wona yurmene gardumi aɗa andi on o serte annabi nuhu wi rabbi la tadarni fardan gasi ay Allah wi ko hay annabi nuhu nde duwotonde wi ko hay goto Allah woto woppe leydi ɓaade ɓe calima kam fof halkuɓe ɗi annabi woto halkuɓe soɓe jaɓani maɓe jibinoye jaɓoɓe wadde a faami annabi ene yiiɗi en joni noon omo horsa ƴiƴam ɗam omo horsa ƴiƴam Allah wimo so tawi toɓɓere wotere saami leydi momi halko aduna o on horsa ƴiƴam ɗam pour hade ƴiƴam ɗam memde leydi o arti o yittonde ɗaminno yidde dañjiyam oɗon annabi sallllahu alayhi wa sallam so tawi a mawninanimo ndeke an a mawnani so tawi a famɗinimo ndeka an a mawnani kadi won noon wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun walla zalimun walla fasiqun kala mo ñawrani ko Allah ñaawi walla ko Allah addi e ñawru on ko naafiq walla ko fasiki pourquoi ñawrude ko Allah waɗi ko teddinamo Allah teddini won noon waman yuhnillah fama lahu min mukrimin kala mo Allah hoyni teddino ɗum ala ndeke wadde ñawrude ko Allah addi ko teddinamo Allah teddini koynamo Allah hoyni sa fotte rappeur wimo ceernama hoynimo firti ko ala comportement rappeur sa fotte ceerna wi ɗum ganarma ça va gas clip o mande tourne ron vidéo yalta firti ko kanko o ala comportement ceerna sa fotte gana weeli rappeur mbiya ɗum mais vraiment ɗiɗo tawde ko an tan heɗoto e guettoje ay wona mawnimo mais ceernam sa fotte rappeur wi windanama ay walla rokkam duwaw firti ko yo woppu mais no sarfami ay wadde e gasi ay firti mawninde neɗɗo ko mawninirama ko yaadi ko ay annabi mawninirtama ko saabu Allah ene laaɗum ay annabi sallllahu alayhi wa sallam en jeeya kawniɗi makko tan ɓuuri raɓɓidde ay nde Allah huccite annabi Moussa wi annabi Moussa wa alqaytu alayka mahabbatan minni mi werlima yiddam e ma an yiddam mi waɗi e ma kala jiiɗo yiɗete an annabi Moussa kono ayni annabi ari nde o wiyani ɗum noon o wi ala o wi qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yawi aduna sen yiɗi tan mi yiɗaɓe yoɓe jiiɗe yiyaɗan kay serti an mboɗo yinma jooɗo ɗo an so yimɓeɓe ne jiiɗi mi yiɗa ɗumen yoɓe jiiɗe yiyaɗan kay wona gotum ay ɗon tan annabi Moussa andi ko daɗa annabi Moussa haalde Allah kono ko vocal par vocal joni noon nde yeehi ha annabi sallllahu alayhi wa sallam haw yeehi kaaba kawsayni awadana o namdi Allah wi baba adama a tagimo nde tagɗamo nde tagirɗa ko hoorema o ala yummo o ala baba joni noon min annabi sallllahu alayhi wa sallam holto mbawami dañal gueɗal bangal noon wi woni baba adama mi taganima hooram kono koye ɓakkere an mi tagima kono koye annoram ay sir tagaɗo e ɓakkere lumde gan ñolna balɗe caɓanɗe duuɓi caɓanɗe nayyi après kadi jooɗi duuɓi caɓanɗe jeetati so jooɗi kadi gandano duuɓi caɓanɗe won duuɓi temedere nogas ɗum woni debbo so woni reedi toɓɓere balɗe caɓannayyi wonta reedi toɓɓere balɗe caɓannayyi wonta toɓɓere balɗe caɓannayyi wonta heɗɗere balɗe caɓannayyi wonta hettere balɗe caɓannayyi wona balɗe temedere e nogas ko ɗum usta e balɗe caɓannayyi ɗe baba adama won noon a wurta gurna baba adama o wi an tagueɗa koye annore baba annabi sallllahu alayhi wa sallam taga koye ɓakkere on jiida o wi alhamdoulillahi rabbil alamin o wi Allah en parodirani argay ko zeni anerbe ɓe goni aɗa zeni anerbe de haal pular mbiya jalluɗi ceemdam jalluɗi ceemdam goslodiral miijoji joni noon on pose Allah question ngaji Allah ne jaabomo joni on pose Allah oɗo question o andi vraiment omo darirtiɗe o wi Allah en parodirani annabi Moussa noon annabi Moussa ko kaldiɗo ma oɗon kalde ni Allah wi eyyi ko vocal par vocal kono koyngal makko meeɗa darade ɗo an koyngal ma darimo ɗo kanko koyngal makko meeɗa darade ɗo o wi alhamdulillah o dari o wi annabi Isa noon a taguimo o ala bam makko ittuɗa ruhu makko tan dokkuɗa Jibril mbiɗa yo ya waɗa yummakko heure goto yo won reedu yo jibinu yo intu yo waw haal haw wi inni Abdoullah joni noon min noon o wi annabi Isa o ala bam makko de kono an mi itti Mouhammad ibnu Abdullah mi watti Mouhammad rasulullah sa wi la ilaha illallah mbiya sayidina Mouhammad sallllahu alayhi wa sallam
aw yeehi ta ƴeew koɓe temet tato e sappo e tato somi wi rasulu sallllahu alayhi wa sallam wiyanno tan haqqille ma nanggue annabi aɗa andi kay kanko ɓuuri ƴeew tan temet tato e sappo e tato mbi goo fof ko inde mum rasul goo fof ko inde mabɓe kala poɗɗa annabi moussa ko rasul isa ko rasul kono sa huccire goto tan wi nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam wiyanno tan haqqille ma holmo rutti e mouhammad ƴeew ɓeɗon annabaɓe koɓe temedere ujunere e nogas so nayi 124 000 personnes so tawi inde woto kam fof ndendi inde sa haali inde woto haqqille ma ruttata ko aɗa kanko ɓuuri firtu o dariga o wi annabi souleymane laamima aduna o foof annabi souleymane ardima aduna foof huduwa chahrun wa rawawa chahr ɗum ɗo annabi souleymane kañum ardi joni holmin allah wi walakad ataynaka sab'an min almasani wal qur'an alazim la tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum ila akhir al aya wara watta hakkille ma aduna mo dokkumomo ala an wala al akhiratu khayrun laka min al ula ko dokkumami al akhiratu ko ɓuuri hewde ko dokkumami aduna ko andi ɗon o dori o wi argay annabi dawud heeɓi zabour joni no holmin holto minne deftaram holto woni o wi annabi dawud heeɓi zabour kono an e leñol ma an mouhammad sallllahu alih w sallam e leñol ma so goto janggi suratul fatiha walla goto janggi bakara walla goto maɓe janggi ali imran ma allah yaafamo bakkutuji makko hayso tawi pote gabbe leydi walla pote bempeƴƴi gueeƴi zabour heɓani zabour a janggat tan paama jahaji ma kono qur'ana jangga nafma naftoroɗa ɓesgu ma naftoroɗa kadi cofira leñol ma o wi bisimilla o wi allah en certen taw ene heddi joni holko dokkuɗa leñolam o wi mi rokke leñol ma kala keddoraɗo maayde hitande so tuubi momi jawaɓan ɗum o wi allah leñol wa joɗade hitande o wafani allah allah wi 6 mois o wi 6 mois heewi ha ɓurti o wi allah wimo 3 mois o wi allah jokku ha wawa raɓɓidde 3 mois o wi allah heewi o wi par une semaine ala 1 mois o wi allah ha joni min mbawa jooɗade saabu miijoji nan ɗon whatsapp uji zoomde statiji nan ɗon rullude vocal uji nan ɗon goɗɗum e goɗɗum nan ɗon min mbawa dal allah wima joni une semaine o wi allah une semaine heewi o wi allah jour goto ala 3 jours o wi allah heewi allah wi jour goto o wi heewi allah wimo 1 heure de temps goto so tawi goto e mabɓe ari tuubi allah wawi wurduɓe ujunere woofa allah 1 heure temps goto so woofi e so tuubini allah mom jaab ɗum o wi annabi heewi allah annabi wi allah heewi 1 heure temps min mbawa jooɗade min jaɓani statiji min jaɓani vocal uji min mbawa joni noon allah wimo mi woniri teddungalam e manggam so goto mabɓe lelima hankkadi ene wiya wo qila marraqui hol moccowo hankkadi kallula ha hankkadi jomum wone e mayde ene yerne ruyne ruyta o wi so tawi goto mabɓe haqqille mum arte allah mi yaafimo ɗum hay so haalani ɗemgal nanggam so haqqille o wi allah mi parodirani heewi heewi hay ɗum arde ha ɗon heewi allah wi annabi sallllahu alayhi wa sallam kala jamma jofde aljuma momi yaafo temedere ujunere e leñol ma taw fonnoɓe nadde jeygol kala jamma aljuma o wi allah heewi famde ha ɓurti wallam tan allah wimo hus nanggu laabi tati o wi allah famani wo hus allah wi nanggu yurmena mo jiɗɗa fo rokku allah jaggi yurmen watte junngo annabi o wi mo jiɗɗa fo rokku allah wi hus deuxiéme o wi nanggu yaafoya mo jiɗɗa fo yaafo bakkuruji mum yo naat o wi hus troisiéme o wi ƴeew mo jiɗɗa mo jiɗanda ɗum tagui annabi sallllahu alayhi wa sallam o wi kalmo natani aljanna welaka sababe wi annabi ɗum a meeɗa haalde ɗum kalmo natani aljanna welaka ɗum on caltanade aljanna o wi caliɗomi kala caliɗo annabi natta aljanna ndeke andi wadde annabi sallllahu alayhi wa sallam ko rokki en ko e ko waɗani ko ni heewi ala kulli haalin ɗum noon mbeɗeni ɓanndu koko woni dokken mbo o ƴetta air seeɗe caggal waktu men woɗɗi kadi mbeɗa andi wonko heddi ɗum noon mi rokkat ceerno mansour en ɓe mbaɗa hen daaɗe nde wonno kamɓe dusatma e yewtere nde ɗo mbeɗa sikki on nani kadi on paami kono noon ha joni kedduɗe e rewde allah juulane rasul ena wallita ene webtina nde wonno kon yaafaɓe kono noon jaguedino tiiɗa ɗum noon bisimilla إذ جعلنا فيه مكة ومنينا لاتباع تشرفت المدينة مرحبا يا خير دار بسلام آمنين بسلام آمنين بسلام آمنين بسلام آمنين بسلام آمنين بسلام آمنين بسلام آمنين
بسلام آمنين بسلام بعد جدد بسلام آمنين بسلام آمنين بسلام آمنين ناتن الجنة إرلاغو إدن يالتون ñaren e kawsara ɓuri welde ko sam jumri mangoy banana tamaroje ananas pombrese bisalamin aminina bisalamin aminina liman annabi mustafa ɗum yowel hasafa jime annabi mustafa ɗum yowel hasafa ko annabi mustafa ñalawma lahara omotefa jime annabi mustafa ɗum yowel hasafa sofata teroɗamel ɓernde am kala nde haala mustafa himɓeji duniyaru mi ɗaciti nennan mi jangta mustafa mbimi jadde giɗo allah mi sohliti towɗo mo lesaɗan ko mustafa mbimi ɗaɓɓo wo duniyaru darujugol yo juule annabi mustafa mbimi o soyata kadi o famdata on julowe annabi mustafa jime annabi mustafa juuɗe du ɗum ne yowel asafa bimi safata teroɗe wala ɓeronde am kala nde haala musoɗaɓa himmeji duniyaru mi ɗacciti ndennan mi jangta musoɗaɓa mbimi jadde giɗo ala mi sohliti towɗo mo lesoɗan ko musoɗaɓa mbimi ɗaɓɓo wo duniyaru darujugol yo juule annabi mustafa mbimi o soyata kadi o famdata on julowe annabi musoɗaɓa jime annabi mustafa ɗum ne yowel asafa machallah golle moon jooɗi peewi en mbaddete waktu ko ɗum addi eɗen dartino kono ne weeli eɗen gandi ɗum ɗo sinno ko sago taw en gonat ɗo ha janggo musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe télé mbedda e ballal Allah e ballal Obama Pro en gardi ha ɗo ɗum noon ceernal sernaɓe wale mbeɗa jogui namdal tokosal mbeɗa yiiɗi rokkudema ɗum waktu ko gasi inchallah ɗum ɗo holno woniri e nder hoore ma windani ɗum eko kalɗa ko ɗo foof min ɗum hawimi seeɗa te winda ɗum yiyani ɗo ko haydara ko comment donc ko jawnoɗa hen seeɗa mbaɗa alhamdulillah wonnoon kalko jiɗɗa dogade ma kalko jiɗɗa dogade ma wonnoon koko fijira koko waɗira tadrib kadi koko hankkadi ko watti dogde ɗum tagi mi wawa jooɗade ñalawma to mi haalani eko fati annabi walla mi janggani ko fati annabi wonnoon ala ko joganimumi so wona mantudemo haydara mi wawa somi defi bottare mi nawi kabirima ko yiyata somi waɗi tufa mo yiyata somi haydara ko danam tan mi juule annabi o sallllahu alayhi wa sallam saabu allah wi ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi ay ehemon julɓe juule e annabi neke allah koko yamirimi wadde alay saago mi waɗa devoir mo allah yamirimi hay sa ƴeewi mo allah wi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi sa ƴeewi inna allaha wa malaikatahu o woni lasim ya ayuha alladina amanu sallu alayhi ɓe mbaɗi wasifa sa ƴeewi annabi o rokkuma ko fati rokkanma ko goto fati e nder wasifa ko lawol gotol laamo ene rokkuma capantati astahfirullah alazim alladi la ilaha illa wala yul qayyum ko laabi capantati sa ƴeewi nuno ene rokkuma capanjoyyi salatul fatih e nder wasifa rokkanma ko capanɗe joyyi so tawi a ƴeewi ganduɗa harma juɓur ba o ɓeydama yayo o woni yanaro o rokkanma ko sappo e ɗiɗi woni jawhatul kamali te cidda nuno sa siddi nun rokkanma ko wiyete capanɗe joyyi laabi ɗiɗi wona temedere la ilaha illallah wadde temedere la ilaha illallah ɗum woni wasifa dogowo woni dogowo mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam wadde so tawi allah wurnata kam wurnidanimi e yidde mouhammad so allah wurnata kam majjinami mouhammad yo allah dartinɗo gurdamam wasa wadde sens won noon ko kanko woni gadiɗo kanko woni cakkiriɗo ko kanko wi kanko mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam o wi kala jiɗɗomo nane defare ɗum tagi ceersi ko wi asudul muridina wal awlade wabnuhumu damanu hayril wara fihim wa zawjati kala jiɗɗo annabi yumma ha yetti baba yumma hawa bama ha yetto baba adam damanu hayril wara fihim wa zawjati oɗon e defare mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam machallah mi taƴit tan saabu waktu koko ɗeɗɗi men
ɗum noon machallah mbeɗa sikki on nani on jii kawisaji kadi ɗiɗo kawisaji ko kawisaji wona kawisaji tokosi enen kuccita hen jiiri guite men on jiyani ɗo deftere on jiyani ɗo hay hunde kono haale tan te ko haalte ko ala ko ittete hen ala ko ɓeydete hen ɗum ɗon en jettiri ɗum Allah no feewi eɗen mbasi yo jeunesse o ɓe gandanɗa ɓe hoorema ena poti ruttade caggal seeɗa e gonka mumen gam andude hol to gummi gardani ɗo e aduna o tan ne mboya nde wonno diine ko kañum woni hunde nde gandanɗa hoorema adi e neɗɗo kadi ko kañum foti sakkitade neɗɗo kala goɗɗo ɗo ko sababude rasulu woni sababude ndelaɗo waɗma wadde kay sa mawninimo ka poɗɗo mawnindemo kadi sa famɗinimo pomɗa ɗum noon Almoudo Bewdo mbeɗen ɓandu koko wuli kono a waɗat résumé e holno jiruɗa télé men Télé Mbedda inchallah alhamdulillahi rabbil alamin wonnoon en jetti Allah kala ko ɓeydata e nder ko ɓeydoto e nder ko ɓeydude diine yo Allah ɓeydu ɗum ceer Cheikh gorko mo dumga won garnoɗo e makko on saaha radio ne kewi woodi garɗe makko wi yi télé o wi ala ɓe gandano ko télé wiyete o wi yimɓe nananno ko neɗɗo ne haala joni mi batti yiide neɗɗo ne haala ɗi yiya ɗum joni noon yimɓeɓe jeddodiri gaare makko o wi mbi ceerno won biɗo ɗo hande yeeɓi neɗɗo yi neɗɗo e hunde ene haala ne yiya woyi kay neɗɗo haala kono nanta ɗum o wi ala baɗowo nana o so woppani joni o yiye ay baɗowo nana o so woppani ko waɗata ko joni o yiye ay wadde o yiyama firtotol ɗum ene ɓeydo ene ɓeydoro diine télé way kono wowri ni ene une e café ene une podde ene une gawri ene une maaro ene une dendagal firti télé ko way kono faando Almoudo hande ko lawɓe janggo ko Almoudo ɓawɗe firti ko yadata koye société men kadi saria salaki aada mo ganduɗa taw ene saria salaki yadude aada taw bonnata diine neɗɗo ɗum woni ala kulli haalin ɗum ɗo ko fi ko woni koye kesama hesamago kono kesama hesamago mono ganduɗa mono wallita neɗɗo e diine muɗum won noon aduna a yaadade mum kala no yaari sa ari wuuro a tawi eɓe ɗokkiri sood singo muɓa yitere ma guila no bonnede saabu ko aada wuuro ngo ko ɗokkidde eyyi wadde ala kulli haalin aduna ko noon addi wadde ko noon jaariten firti Télé Mbedda ko télé mo ganduɗa ko naftowo ko nafowo ko udditoɗo pourquoi janggo e jaam mo dañani arde perdunoɗo arde mawo yebtude mo kalle o yiiɗi firti ay wonti lacciri jori no jiɗɗa fof nde ñamata wona yaay boy nde yaltinde tan maayi eyyi firti wadde alhamdulillah hunde nde waɗi sens nde waɗi gartam te annabi sallllahu alayhi wa sallam o wi kala baɗɗo sunna moƴƴo walla kala ñeemi kala cunnindo sunna moƴƴa kala gollude e ngal gollal ngal wadde omo jogui hen santas ay joni an gadduɗo télé o e yimɓe heɗoytoɓe ɓe e jogorɓe heɗoyade ɓe e jogo ene jogori heɗoyede nde fof an jogui santas baraji pour que a woni sababu haɓinani diine wadde ko annabi wino ko ha joni ene raɓa kala perɗo lawol ene dañe jaam kala ko jaam dañade omo jogui hen santas ayi mawninoɓe gandanma fête Bob Marley ɓe kala koɓe feeti e feede kala koɓe dañi hen bakkat kadi Bob Marley jogui hen santas saabu ko kañum ferno lawol ngol annabi wino kala perɗo bonande kadi kala bone dañaɗo en jogui hen santas ndeke wadde kala ko neɗɗo ene feera yo fer jaam wadde Télé Mbedda firni jaam firti Télé Mbedda ene dégage o jeeyo caaf ene dégage o kaalo Qur'an ene dégage firti Télé Mbedda sa famani inde mbiya pourquoi ne wiye Télé Mbedda mais Télé Mbedda firti ko rato ala mo ratata eyyi ene haala caɗele ma ha gandaneɗa ene haala projet ji ma ha gandaneɗa wadde Télé Mbedda firti ko télé mo ganduɗa ko jalo gumɗo ene fooda debbo ene fooda gorko ene fooda gawowo ene fooda nalanke ene fooda demowo firti gasi ene fooda gaynako firti yo won Télé Mbedda wasa wonde télé galle herroɓe ɓiɓe galle ɗum noon ko ɗum woni yo yimɓeɓe mbatto hakkille e Télé Mbedda te kadi yo yimɓeɓe jeeɓat Télé Mbedda won noon mbiɗa yeeɓa toon jewte ɗe ganduɗa baɗɗe fayida walla aɗa yeeɓa toon gandanma théâtre uji pulaar tan ɓeyditoro banggue haqqille so tawi aɗa haalda e neɗɗo paama holno yawata famirde gaddira qiyas e nder ko kalta ko ay tindol ko tindinde neɗɗo holko jiɗɗa haalde siftol ko siftindemo holko kallanɗamo e nder tindol ngol ay dartol ko dartandemo woni gurnam annabi mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam ay ko ɗum woni ko nanta cifti hen wonani harmi ko nanta daari ala ko dartande neɗɗo gurnam hono armu daranma hedoro darolngol fayi koye dembo e bojel somi wima dembo e bojel est ce que ça fotte dembar suusu wiide ko o kalanno walla pota e bojel o waɗa galle mbiya ko guillo bojel kalanno firti way kono wiide bamum kaari walla yummum kaari kono a fotorani neɗɗo o ko kaari eyyi o ko kaari a suusa fottode mbiya o woni yummum kaari ala kaari ko kaari e firti wadde c'est à dire kala no neɗɗo wawi wade yo yaade diine mum ma ahsana dine wo duniya isarde tama kono la barakallahu fi duniya bila dine kala ko dañƴe aduna so wutte jooɗo galle jooɗo debbo deftowo law gandarma oto jooɗo baɗa
affaire men nasara faami firti ko diine ma jaɓana salanakimo ɗum sababu no diine ɓuuri yidde ko joom jawdi ay hajjoyi ko ma jogoɗa passe miskine wawi hajjoyde o sa wi ɗum ya hajjoyi neɗɗo a tawtanmo ɗo ayi firti sa wiyama ittu askal ko ma jogoɗa jawdi sa wiyama ya sakko ma jogoɗa jawdi sa wiyama muddo ma jogoɗa jawdi firti sari e salaki jawdi sari ne yiiɗi jawdi kono sari yiiɗi ko jawdi taw gartam mum nani hen hajjoya gartam mum wona hen cakkoɗa gartam mum wona hen aska cakko ɗum wona mais nasara faami ɗum mbasa wadana haabi labbu ni tan e goɗɗumen machallah projet ji ma walla hol programme mo tiniɗa inchallah programme ko sukaɓe samsul huda ɓe jiiɗa hewɓe nan ɗo to koye samsul huda jeeya wuuro men lixeb emin jogui conférence kala hitande emin juɓɓina conférence o wonata ko ngol ɗo koye 8 août inchallah so Allah jaaɓi ko nden conférence o waɗata so Allah jaaɓi inchallah ɗum ko sukaɓe almuɓe lixeb foof wonnoɓe ɗon ɓe e yaaɓe ɓe kamɓe ndindi anni wonnoon neɗɗo tawetaki ko ɓerde mum tawete wona wonɓe toon ɓe wona ɓe ngala toon ɓe wona ruttiɓe jomum ɓe wona ɓen ala kalmo ɓerde mum wonno hen nani hen neɗɗo koddon ɓerɗe ɓuuri koddon dami cuuɗi ɗum noon wadde ko ɗum woni 8 mars inchallah en jogui projet ji e goɗɗi kono ala kulli haalin ɓaade ko émission tan mbaɗen résumé gam yidde mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam udden machallah ɗum noon mbeɗa sikki on paami en gardi e yewtere men hol janggo men ha en gardi hen ha ɗo en jii wandiraɓe men rewɓe ɓeɗo jooɗiɓe machallah ɓe gaari notade ko noddandu diine on jii ɓeɗo worɓe dariɓe e frontiére ndimago mbi goppata diine e heede caggal e kala ko joli maɓe jolno hen diine kala no aduna o waylori maɓe mbaylir noon ɓe beele ɓe mbawa famminde yimɓeɓe diine wona hunde nde gandanɗa nde hoorema ko fonde famɗinede mbe sikki on jii e ɗeɗo daaɗe belɗe on jii jonde nde ɗo on paami kadi won ko heewi no wawi yodnede taw wona sabar wona tanabir hay e diino ne wawi ñantede ha yooɗa taw kala jiiɗo ɗum ma jogo coftal ƴettude temps mum jooɗo hen walla huccita hen gam famde ɗum noon onon yeeɓoɓe Télé Mbedda e onon waaɓe no Almoudo Bewdo waaɓe no ceerno Mansour en e nangodire e kadi ɗo nanguɗon ɗo ne jaari nangude paamɗo ma tawtu mon hen mo famani nde faamoy fof ma tawtu mon hen en jetti arnoɓe tawtorede yewtere nde ɗum noon Mansour ene hetti men banggue nano e adama salif adama eyi par ce que mi yi kilimo ɗo mbaɗon feere mbattun goɗɗum ko hesɗi e ɗum noon ceerno Moctar ene hetti men ga e banggue ñaamo ɗum noon mata en dokkanmo tan o uddiri ɗum ɓuran e so waɗi perguitteɗen ɗabboya fuy e wiide moon yon abonné télé men Télé Mbedda saabu ne heewi ko woni caggal nen ara te son abonnima on nimsitta woto jejjite abonnade e chaîne o c'est le meilleur ko ɗo tan kadi ko yesso faya kala noon pullo nodduɗo amen hayso woni o jogui ko gueddu mamin gar min tawmo ɗon Mbedda kala ko min jiiya Mbedda minen jogui hen haaju ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe e o bamani hedanno ene machine aji ɗi ɗo min dokkuma jangga ɗo ɓuurani seeɗa e waktu ko gasi ha laaɓi ceeɗa hayso ko hojomaji ɗiɗi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ɗum noon ceerno Mansour jula e rasulu sallllahu alayhi wa sallam dokken ɓe ɓe mbayno bandiraɓe فأحمد الله على انتهائه كحمدنا إياه في ابتدائه فنسأل الله بمهد الكرم الصلاة على النبي الأمي وآله وصحبه ذوي الهدى وكل مسلم ومن باقتدى يا رب صل وسلم وبارك على صاحب الداج والمعراج والبراق والعلم من جسمه مؤطر مضحر منور من اسمه مرفوع موضوع مكتوب على اللوح والقلم بدر الدجى ونور الهدى ومصباح الظلم جد الزبيهين وابن الطبيهين سيد الكونين الحبيب الزين قرة العين محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم بمحمد وببنته وبالها وابنيهم سدين عالم الهدى وبسابه وتابعين لهم فهم ساداتنا أهل المكارم والندى فرج سقاما
عبدي وكشف كربهم يا خير من مدى الأساة له اليد فرج هموم المسلمين وكربهم يا خير من مدى العساة له اليد الله أكبر جل ربي قد حبا وتسرمدا ثم صلاة مع سلامي على نبي المقتدى والآل من أصحابه ما جاء بدأ السلام جارم نون على portion إن شاء الله